sanne e ko diɗɗal maɓɓe waati hewɓe fottuno ngam yeɓude ngal kawral nde yano arti ko baroɗe Maroc keɓi polgu e dow Nigeria yawti to gembo yewtidi e maɓɓe. ɗo ɗum wakkati nde Nigeria en woɓɓe jooɗiɓe ha gallure Abuja lamorde lesdi ndin jinganoɓe diɗal Super Eagles darayno ha télé no fijirde fukku koyngal hakkunde Nigeria e Morocco dogginirte. Ahmad Mohammad goto nder maɓɓe daroɗo fijirde nden ha télé gila fuɗɗode ha timmode nda ko famtiniyam caggal nde fijirde nden gayna. Gol kam fiji mayno banni amma mi sosai wallahi ko waɗi bo ngam no mi larini yimɓe mi fiji Nigeria mi fiji ɗum mayno ɗe yawi final amma yimɓe ɓe sumi yamino andi pat am laruno victor sima ɗo fijiri gol ɓe ɓernde an kani players o min mi pat ɓe fiji ɓe endu mayno boni no e fijiro e jayno final hama mi ɗum mi ɓe jeyi final mayno won amma banni gol kam yake ɓeyɗa wara wini yake ɓe wara wini. To bana Ahmad Shamsuddin Mohammad ma ɗon nder jinganoɓe diɗal Super Eagles ɗuɗɓe ɓe fijirde jemmare Kenya mettani. Gaskiya suni abulo wallahi amma da ni yayi no final ma wala da mu next time insha Allah ya shi Nigeria da lesdi Nigeria fuɗɗi fijirde fuku koyngel kawgel Africa hikka ha Morocco ha hewtugo fijirde nayabre hidde ko nde timmode wala lesdi jalindi to amma wawɓe haala mbawi wigo fuɗɗode na timmode. Yigo lesdi Morocco jemmare Kenya heɓi jalake lesdi Nigeria ndin e loggi 4 e 2 nder fijirde hakkunde lesɗe ɗen timmirde e faw petta caggal lesɗe ɗen kosi korta silmaji 120 ɗe ɗon pija wala keɓundi hawi ko loggol. Ya'u Siwtogembu Abuja RFI. Ngal timmal ngo folotiro waɗata ko ñande alete 17 lewru ndu gonɗen to Rabat Sénégal e Maroc huccodirta ko adi ɗum folotiro to kosal waɗan hakkunde Nigeria e Égypte ko ɓuri tengtude ngo folotiro wonata koye kabruji CAN Coupe d'Afrique des Nations ɗo e silmaji 7. RFI. Cameroun yimɓe 14 mbarama e fiyande waɗunde to wuro no wiye giɗaɗo ko jogiɓe kaɓorde wiyeteɓe ambajona taweteɓe to dunga mantung e nder diwal rewo hirnangue leydi ndi ko hanki fajiri alarba ngu jangu waɗi e ley mayɓe ɓe no tawa sukaɓe jiiriɗo e rewɓe jeegomo hewɓe mbarmi nawama suudu safara ɗum nantini gouverneur diwal ngal Rufa Babashwaria. ɗum laati alarbari ɓaleri on ha nokkure wiyetende giɗaɗo nder jongore dungaman tummo dede jamdi 5 fajiri on jogiɓe balmi turanken yotti ha nokkure nde maɓɓiti yite iyaluji birgama ɓikkon mbarama ha nder ɗoyɗi e rewɓe woɓɓe ɗoggitama ngendam muɗum ha nder doggugo e ci'e ngulama 14 on sowi yonki nder maɓɓe rewɓe 9 e ɓikkon 7 markon hakkunde duuɓi 2 yahango 11 e non hewɓe bo nawnaɓe jarama ha ci'e nyawdigu to ndu e kamɓe ngam hakkilanego kubarwol ngol gonɗinama be gouverneur jo diwal woyla hirnage Adolphe Lele l'Afrique banko andinama ha laabi kubaruji kewɗi sababu bonondaji bana ɗi laati bana jawabu ɓawo tumugo ɓenno fulɓe taweteɓe ha nokkure nde ko waɗugo kuudiɗiragu be konunkoɓe ko walliti ha ɗum waɗa taskara gotka ko hokki jawabu be mbargu 10 gelle jogiɓe balmi nder nyal e caliɗe bonondaji bana ɗi cembiɗɗi dow fulɓe ha nokkure wiyetende giɗaɗo siftonori goto fu go fuɗɗino ha hitande ujunaji 2015 ɗo tokkitini. Rufau Babashwaria Douala RFI. Hare kadi rewi hakkunde konu Tchad e murtuɓe wiyeteɓe MPRD yimɓe jogi yimɓe jeegomo mayi hen talata faltiɗo e nder nokkure no wiye Korbol worgo leydi ndi ko konu Tchad jaati nantini o kabaru kañum e murtuɓe ɓe kadi e banggal konu ngu ko konu koɓe tato mayi 10 keɓi barmande ko ɗum nantini konu ngu e nder cintol yaltinagol hanki alarba ko laɗo kuuɓal murtuɓe ɓe kolli wonde kamɓene e banggue mabɓe mayɓe ɓe koɓe tato mayɓe ɓe koɓe tato nabin ko ɗiɗo mayi hen kono ko ɗiɗo mbarmi tato mayi ko ɗum holliti e murtuɓe ɓe to wali uddere nde jeediyankoɓe seni waɗi e saare Nioro gila lewru jene ɓuuro hitande faltinde nde ina ɓeydi tiiɗude ɗe balle cakkitiɗe ina teska toon ciwlogol namen deftagol ɓiɓɓe saare nde golloɓe laamu e jinganoɓe e janggoɓe kay jafuɗon altine faltiɗo caggal jertinago halfinaɓe ndenago jangguinoɓe ɓe jamirama accitude janggoɓe kota galleji mumen safirawu ndenago keroɗen boliba. ɓuri lebbi nayi ko saare Nioro ina woni e uddere kuliyankoɓe ala dokkaɗe yaltude wuro ngo laabi ɗi fof no udda e o talata ɓennuɗo yimɓe jogitiɓe ciwlima jangguinowo goto hakkude Nioro e Jemma haade ɗum caggal jertinago halfinaɓe nden ka duuɗi janguirɗe kewɗe gudditani e ko andin en o jangguinowo. So tawi ka jangguinowo aɗa jogui kartal d'identité leydi Europe on tuma ya garta o ma habno e ma no fewi waɗi balɗe seeɗa uddere nde memdino wertago leydi ndi fof altine jawtuɗo jaggodiral waɗino e banggue e diwal he nden jertino waɗa jangde nde dartina gam rende sukaɓe ɓe
janginowo ko hanki tan nanga ya garta o nana tan ɓeydo sattude. Les déplacements se font de plus en plus rares et les déplacements se font de plus en plus risqués. handi golle e nder sare nde fof no darti ko nyamete leɗɗe cafroji fof ngala ɓeydi hen kadi ngakkere ndiyam e kuɓɓam e wiide o seede men. hande lessare nyoro a wawa yaltude 1 kilométre terroriste en wonto ɗo poppima an vinde a ɓingel nyoro suwa ɓe marima suwa ɓe naima ɓe mbawa yaltude nyamdi wala leki wala ɓe ngala ndiyam ɓe ngala courant wala fuku natto hali sarbon natta. andinde gila aljuma fedde jenim ina sali natugol nder nyoro kala otoji gaddoji nguura ete ɗum wonan koɓe lundino. hande fodde 21 million ɓiɓɓe leydi uganda no nodda e nder cuuɗi gotirɗi ɗi gam suɓade hoorejo mabɓe leydi e sarɗiyankoɓe. yoweri museveni jarowo e duuɓi 70 no e laamu guila hitande 1986 gonɗo e yiilade manda jeeɗiɗiɓo eɗe woote omo tintodiri e lundiyankejo makko hono Bobi Wine ɗe woote no mbaɗa e saaha mo ganduɗa fitinaji e ɓittere mawde teskam e saaha orgal ngal ɗe woote ko battaɗe hakkille kono kadi wondude e himme e mawɗo keɗoɗen Moussa Barbari. e nder orgal ngal fof Yoweri Museveni ardini jam e deƴere e biyol makko ko waɗa ko e nder leydi ndi ina hani renede o holliti wonde omo yiɗi wattude Uganda leydi ngalɗudi to banggue ndema tawi ko rewnude ɗum e keɓe immortoɗe e kuɓɓam leydi ndi. Bobi Wine lundiyankejo mawɗo Yoweri Museveni ardini ko wellitare dawro saabu homo tuumi hoorejo leydi ndi latinde laamu doole fodde duuɓi 40 hande e nder leydi Uganda. e nder ɗum gouvernement leydi ndi yeddi kala tuumi patuɗe e lundegol hakkeji neɗɗanke. o lundiyankejo fodi kadi habugol ngenari bondi serdugol nanodire tawi ko hakkude leydi ndi e leyɗe janane ko fati e keɓe pétrole leydi ndi so tawi ɗum yadani e gartam ɓiɓɓe leydi ndi. o fodani sukaɓe ɓe ɓamtare e golle ɗe woote no juɓɓine hannde e dow kulol mawgol saabi ɗum e saaha orgal ngal fijinaji teskama e nder yoga e nokkuji internet o taƴanoma leydi Uganda 40 e nder temedere ko sukaɓe yarateɓe duuɓi 30 hewɓe mabɓe ina noddi hannde mbay liigu. Bobi Wine noddi seppuji so tawi ɗe woote ndewani lawol hannde toɓɓere ɓurde himmude ɗe woote ko juɓɓudi ndi yondi rew lawol saabu pelle windiriyankoje kewɗe tawi ko denoje woote neldani yimɓe mabɓe. kabaruji ka koye kabaruji kan gareten joni joni Rama Diallo mi accituma eɓe heeɗiɓe ɓe non jati Amadou Baroba laaɓi hanki ko Sénégal heɓi darde e tawtude Maroc e ɗon fijoji ɗiɗaɓal mbiyen timmode timmal ɗon timmal kan hitande hikande fadi ɗum ɗon noon ko hakkunde Égypte Nigéria kippuji ɗiɗi jaltinaɗi hanki fijo ɗiɗaɓal timmode woni etodiroji dudande tataɓelde nde wartante en eno kawre ɗe tawra hanki Minati Diallo. ko barode ɗiɗi piidata ngal timmal alan o ɗum woni les lions de la Teranga équipe Sénégal et les lions de l'Atlas diɗɗal Maroc. kawrital aranal ngal keñen hakkunde Sénégal e Égypte laataki hunde newide hono andira hakkunde Mohamed Salah mo Égypte e Sadio Mané mo Sénégal. ɓe jokolɓe ɗiɗon mawɓe ɗi équipe uji ko inde andite en e balo windere ka jonno caggal pettanɗe mawɗe e ɓooje loggi boofaɗi e sinimaji 70 kawrital ngal Sadio Mané mo diɗɗal Sénégal waɗi loggol. sukaɓe Égypte andiraɓe les pharaon etima wattude kaɓe mbawali ɗum hokki weteɓe gayde jay e wolof équipe Sénégal o polgu yaade timmal jande ɗiɗi caggal timmoɗe ngal pottital les lions de l'Atlas équipe Maroc jaɓɓima les super eagles ɓe Nigéria pettanɗe mawɗe jiyama fa kawrital ngal timmiri mere e mere fa ɗum ɓeyda ko noddira prolongation e francire Maroc heɓi polgu e loggi nayyi e ɗiɗi andinde o équipe Nigéria fettino timmal kan ƴaɓɓiɗo o mo Côte d'Ivoire folno e ngal kawrital timmal Sénégal e Maroc homo fufo ana ɗaɓɓa desival mum ɗiɗoɓal ɗum caggal duuɓi nayyi ne Sénégal heɓuno hoodere mum arandere to Cameroun. Maroc fiyangal timmal caggal duuɓi 50 nde ɓe keɓuno desival maɓɓe aranal kan. weltare mawde tawana Pape Thiaw eltowo Sénégal kona ɗum walide regragi mbasunoɗo heɓude ɗum wonno desewal ngal hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi wakkati o tawano fijo o hande nono alan garo o komo etoto heɓande ɗum kippu mo ekkitata hande kippu mawɗo Maroc. Amadou Barouba kibaruji ɗi ɗo wonno ko ɗi kaɗi fade jamu inchallah noon jati Rama Diallo a jarama.
horeɓe sénégalais ɓe serale won yahuno guine bisawo e timmoɗe nde yontere faltinde Bassirou Diomaye Faye e Julius Maada Bio tummodirno e horeɓe laamu faddiw ngu kono ha hande andaka ko haala e nden jonde saabu hollitol hay gotol yaltinaka balɗe ɗiɗi caggal ngu jillu kono koɓe ardiɓe guine bisawo wayli dosgal leydi mabɓe e sariya keso o ɓe ɓeydani hoorejo leydi ndi sembe ɗum ɗo no holli wondema ngu jilluɓe e hooreɓe leydi ala ko jibini e biyol Mamadou Albert Sy hertoɗo rendo kankoni koɗo men keɗoɗen hakkude makko e Ibrahima Timbiba. Mamadou Albert Sy mi salminima. Mi salminima mi juurimama Ibrahima. CEDEAO immini horeɓe mum ɗiɗo e nde lannode yontere faltinde ɗum ko Bassirou Diomaye Faye wondude Julius Maada Bio ɓe yeehi Guinée Bissau ɓe yiidi ɓe konunkoɓe ardiɓe ndi leydi kono caggal ndu yaadu maɓɓe ɓe yaltinari hollitol ɗum woni communiqué hay hunde ala ko yewta ko fati e ngu jillu maɓɓe e ngol dawol maɓɓe holko saabi ɗum holko feƴƴi e Guinée Bissau e nde lannode yontere. Yimɓe kam ne mbawi miijade ko nawnoɓe Guinée Bissau ɓe dañani ɗum gati nawnoɓe kamɓe ko transition ɓe jinno yewtude ardiɓe Guinée Bissau waɗɓe coup d'état ɓe mbasa judde e laamu ɗum kam umminnoɓe so tawi noon ɓe kawridi ɓe jiidi ɓe jewtidi ɓe firtinani yimɓe ɓe holko ɓe dañi toon holko ɓe dañani firti tan koɓe umminnoɓe ko kam mi sikki ɓe dañani ɗum ko ɓuuri sikkede noon gardiɗo Guinée Bissau o kañum fellitani ruttade caggal ko pelliɗo laamade. CEDEAO ƴami kadi yoɓe lundiɓe laamu nangaɓe yo accita tentini o lundiyankejo mawɗo Domingos Simoes Pereira woodi kabaruji holluɗi ɓe yewtidi e mawɓe leydi ɓe e konunkoɓe fi o wawa yaltude kono ɓe konunkoɓe jaɓani ɗum. Ko waɗi ɓe mbaɗi coup d'état ko haqqille wawan nande ɗum gati a wawa gona chef d'état major élection waɗe ha yimɓe jaaha goota mbiya an résultat élection o a fatta ɗum mbaɗa coup d'état ko pammi hen kam o yiɗano démocratie o yiɗano élection o rewa lawol yimɓe fof ganda hol gañiɗo e hol gañaɗo so yiɗano élection noon ko saabi ɗum opposant président jaltuɗo Guinée Bissau ko on opposant gañi ɗum waɗi so salima oɗon opposant yalta prison o huuli ko on ene wawi darade haaɓo laamu makko ɗum kam fitti tan ko CEDEAO ko yiloro ko e kanko gardiɗo leydi Guinée Bissau ko jogori wadde ko jiida ene serti no feewi no feewi. Woday ko CEDEAO wawi waylude e o alhaali Guinée Bissau. CEDEAO hande o wawi tan ko wadde sanction wawa wadde intervention militaire gati ko hewno e Sahel o ɓe jiiɗa kadi ɗum watte sanction mo CEDEAO wawi wadde jogori lorde ko jibinande Guinée Bissau on kadi sanction commerciale walla sanction financière ɗum weɓata so wona tan kay ɓe mbawi noon ƴewde sanction ngaji ko fate ardiɓe ɓe. sen ƴeewi ɓe konunkoɓe Guinée Bissau ɓe ɓami kuule mawɗe ko fati e lundiyankoɓe ko fati kadi e jeyndiyankoɓe ɓe nationaliste ɓe fof golle maɓɓe ɗe ɓittama sanne woodi holluɓe hande kulol no woodi wata ko waɗi Guinée Conakry ko watta ko ɗum woni wadde Guinée Bissau kadi ko honno yirɗa ɗum am. ko toon faya kam ngari ga militaire en ɓe ngari ko laamade ɓe ngari ko joɗade sa ƴeewi constitution a changé ɗum liberté natti wonde fonnoɗo wonde opposant tigui o a sohi ɗum ɗon kam a anniyaki wadde démocratie te ɗon noon kadi e histoire Guinée Bissau jaɓata ɗum ko pays instable no wiyeteni surtout militaire uji ɗi ɓe ngala parti politique mawɗo jagganɗo militaire uji ɗi a haɗi démocratie a haɗi presse ɗum kay ko instabilité Guinée Bissau fayi. Namdal gongal Mamadou Albert Sy ko fati e waylugol dosgal mawgal ndi leydi ɓe waylingal dosgal joni ɗo ngal dosgal hino jonni hoorejo leydi o cembe mawɗe har Guinée Bissau wona noon wayi hol woni yiyandema e ɗum. Ko adi fof kam ko wona lawol constitution ko kañum woni charte leydi mbawɗa change ɗum tan an président ko mbaɗa référendum mbiya leydi maɗa ngare goten constitution neni kaale goto fof holko miiji hen ɗum woni référendum amma ɗum ndewa assemblée nationale ne wawi wadde réviser constitution mais président hoore muɗum wawa wadde réviser haysoko woni conseil national de transition ala oɗon droit donc ɗon kam ko yolde mawde o addi o change ni systéme politique Guinée Bissau ma waɗ conséquence uji ndaxte sa change systéme politique tan a addi duko
addi kadi instabilité CEDEAO hande o en foti jottade ƴeewa ko wone kewde e Guinée Bissau ko. Mamadou Albert Sy mi yettima sanne a jarama. A jarama. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka alkamisa timmal folotiro kan 2025 wonata ko hakkude baroɗe ɗiɗi ɗum ko Lion en de la Teranga e Lion en de l'Atlas ɗe diɗe ɗiɗi Sénégal e Maroc keeɓi folude hanki weltare waɗi Dakar e nokkuji kewɗe nder Sénégal kono kadi to Rabat to Casablanca leydi e Maroc. Kabaru o hannde kadi koɓe yimɓe 14 waraɓe to Cameroun e wuro no wiye giɗaɗo ko joguiɓe kaborde saabi wargo mabɓe sukaɓe jeeriɗo e rewɓe jeegomo no tawa e waraɓe ɓe hewɓe mbarmi en keɗima jantore warande oɗo alhaali e nultodiraɗo men Baba Ashwaria. To Mali kam uddere nde jeeɗiyankoɓe zenin waɗi e sare ñoro gila lewru jeenayi ɓuuru hitande faltide ina ɓeydi tirude ɗe balle cakkitiɗe ina teska toon ciwlogol nami en deftagol ɓiɓɓe sare nde gollanoɓe laamu ha e jangguinoɓe altine faltiɗo l'école aji uddi e ngal ɗo diwal tedduɓe ko ɗo kaɗitede ɗiɗo kabaruji en timminiran nde jonde kabaruji e taskaram faggude ɓamtare Afrique en jetti en jarni nangguɓe golle ɗe haɗum wawi latade e ɓen to caggal to goto wiyete ko Ibrahima Ba goɗɗo o ko Alhuseyni Ba goɗɗo o ko Ina Bolaro en jetti en jarni dendagal heɗotoɓe men ɗoɓe mbawi wonde no mbawi wonirde kala yo jamme kisal wone mabɓe no Saydou Ba wiyanno ni kala ko moƴƴi fo yette Ba en jetti kala jetteteɗo Ba ɗo wawi wonde kala yo jamme kisal wone mum sengiɓe hello Facebook onon yetteteɓe Ba on jarama sengiɓe hello TikTok onon ne on jettama on jarama yo Allah hokke ñalde dow jaam Ibrahima a jarama Seydi Ba ɗum noon tedduɓe on jarama faggudo e ɓamtare